fedde fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe africa takusan yoni to kay hayɗi to ari funda to giraya rewo giraya worgo to jewola rewo to jewola worgo to silla rewo e worgo to dondu to kundel to teccan ko on takusan juula ha e nder galle Abou Saydou Houleyba to patukone ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mali cetala CEDEAO itti dendagal embargo e sanction ngaji ɓe pawno e leydi ndi caggal kayde leydi ndi suuɓi e oɗo saaha joni jagorɗe muɗum to leydi Sénégal ko ɓuuri hewde e yimɓe tawateɓe e guure mawɗe e nder leydi Sénégal e oɗo saaha ɓaɓiɗi kañumen foof payi to leydi to wuuro Touba to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani horejo leydi ndi waɗi jillu mum kikiɗe hanki to leydi Koyta to leydi Côte d'Ivoire laamu Alassane Dramane Ouattara ɓe kolliri tigui wonde ɓe puɗɗima golle magol conteneur magol terminal à conteneur mawɗo to Abidjan lamorgol indi to Guinée Conakry ma en jaaha to wuuro witego Kankan ko garmi gara musto waɗi toon hakkude yimɓe militant ji landa ka Seydou Dalan Diallo hakkude mum e yimɓe landa ka Alpha Condé to leydi Tchad jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi e holliri tigui ɓoyata ma laamu leydi Tchad noddu fodde ujunere militaire ɓe ɓeyda ɗum e militaire uji mabɓe tawateɓe nder leydi Mali e mbadi G5 Sahel bisimilla moon ketki hotondirte joni joni jañuɗen ɓatake e rango e ɓatake siftinde ummorade e ceerno Djiby Sy ko bawɗo lasrari jaɓanaɗo duwaw ceerno Djiby Sy ko moƴƴuɗo leɗɗe ko wittiyanke safriyanke safaruji fina tawa bawɗo golle mum labɗo reedu newiɗo malaɗo wune ceerno Djiby Sy ene safra yimɓe tawa ko banggue lasrari e to banggue leɗɗe kala kanko ceerno Djiby Sy omo jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi omo jogui hen leɗɗe so tawi a hutorima ɗum ko famdi kala fodde sappo e tati boros comiɗe ɓandu maɗa ene jalta ha laaɓa ceerno Djiby Sy ene jogui fannu goɗɗo to banggue leɗɗe so tawi a hutorima ɗe leɗɗe ko famdi kala fodde sappo e jeenayi rafi ene yalta e ɓandu maɗa ha laaɓa kanƴe leɗɗe ɗe noon ala koɗe caali so wona gueɗe ɗiɗi woni hutorade ndiyam glace e ñamde liɗɗi yaɓoyan ceerno Djiby Sy ko bawɗo listikar labɗo reedu so tawi kay ko gonɗo e nder leydi kala to woni so tawi aneldimo crédit o cogga kartal ujunere walla temedde joyyi o waɗanma listikar hano hannirtini so tawi noon ko gonɗo so caggal leyɗele tawi wona e leyɗele Afrique so jomum jokkodiri e makko ko adi komo gollono ɗum o wanna ɗum listikar ha laaɓa o anda kay so tawi haaju o ko kanko jeeyi walla so tawi o jeeya so tawi ko kanko jeeyi o gollonoma ha jira guite maɗa so tawi kadi o jeeyam o sifonoma to o jofnuma hoto poɗɗa yaade ceerno Djiby Sy ne andina dendagal bandiraɓe mum e oɗo saaha joni ko tawate ko nder leydi Mali to wite Nioro to wite tigui Nioro e nder wuuro e nder Nioro e nder galle makko kala jiɗɗo hebdemo noon kanko ceerno Djiby Sy mbatta ko 77 08 52 36 ko numéro makko leydi Mali to banggue appel so tawi ko yimɓe hebdemo to banggue WhatsApp noon kanko ceerno Djiby Sy o hutorto ha joni ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy noon base mum tawate tigui ko nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie sa ari ha to jeere nettede so tawi a noddi numéro 48 62 54 07 ma hawre ceerno Hamdou Ndongo walla mbaɗa 32 62 04 99 ma hawre ceerno Alassane Sy ɓeɗon ko almuɓe makko ko miñiraɓe makko wawɓe golle ɗe nunɗuɓe laaɓe deeɗi tawateɓe e noon nokku ceerno Djiby Sy ene wiya en mbadden dando faade makko Hammadi jabanaɗo du'awu nekki kala kimin ji e jungo maɗa min tawi sikke wala hen gorko kala mo du'aninoɗa mo gaɗanoɗa ñagude Allah momin jii ayo bela yor mi dañi bela
hayo bela mi hilnana bela mi joftay bela ko bata ke ummorade e docteur Djibiso docteur Djibiso ko witti yanke ko safri yanke safruji fina tawa docteur Djibiso le grand guérisseur kollabdo redu malado wone bawdo golle mum docteur Djibiso ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol ko wayno kiste fibron dogam sita ene safra rewɓe ronkuɓe sowade e worɓe ustaraɓe goragu e worɓe jippiɓe e leeci kala le grand guérisseur docteur Djibiso ine safra asmo diabète tension e rafiji kewɗi le grand guérisseur en andina kiɗeneɓe mumma tawateɓe nder leydi e nder leydi Mali to leydi Mauritanie ha fande kiidi kala e ñalawma hande o omo tawi e nder base makko to galle makko to Kidira waɗɗani juma mawka ka waɗɗani kadi galle maire mo Kidira le grand guérisseur kadi ne andina bandiraɓe wonde base makko molanteɗo Allah ene tawi to Jum to étage tawa kadi koto radio ngattamare mo Jum tawate waɗɗani garage Dakar Dem Dikk ceerno docteur Djibiso le grand guérisseur omo andina kadi dendagal kilene mabɓe ko wonɓe to Dakar wonde base makko mo afno ko ɓoyani to Dalifort o eggini ɗum oɗo saaha joni base o fati to wiyete Kermassar to Kermassar ta waɗɗani pharmacie bi Ramli waɗɗani kadi juma mawka to imam Gueye julnata so tawi a ƴetti oto bawɗo wonde kala sa wi ɗum ari Biramli ma adde ha ɗon sa jippimi ma yi base docteur Djibiso le grand guérisseur kala jiɗɗo hebdemo jiɗɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi ko yimɓe hebdemo banggue WhatsApp noon o hutorto ko numéro makko leydi Mali mbatta ko 00223 70 85 72 47 docteur Djibiso ene wiya on safroyade ɓuuri safroyede kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e talata joya lewru yarkoma jeegoma lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabaruji men e ɗemgal pular e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men ko to leydi Mali puɗɗortoɗen to leydi Mali noon catalla walla mbiyen fedde CEDEAO heɗele renduɓe fedde witede CEDEAO ƴettunoɓe sanction ngaji tedduɗo no fewi e embargo musɗa ene tawi e leydi Mali tugui kay ko leydi ndi wanno coup d'état derguinnoɓe guila kay ko ɓeɗo witeɓe CNSP derguinno laamu Ibrahima Boubacar Keita faade oɗo saaha joni koɓe fawnoɓe embargo musɗo e sanction ngaji e leydi ndi caggal noon nde leydi ndi suuɓi kay hoorejo suuɓi jagorde mum suuɓi hoorejo jagorde e oɗo saaha kadi ɓe cuuɓi jagorde mabɓe e oɗo saaha noon kamɓe fedde CEDEAO nde ɓe kolliri tigui ɓe itti dendagal sanction ngaji e dendagal embargo mo pawno e nder leydi kala ha joni ko leydi Mali keddoɗen Soumaïla Cissé ko mawɗo lunda mawɗo landaji lunda mawɗo neɗɗo dawrugol tawa kadi ko dahaɗo guila ka e saaha ruma jarriba sumgoji sarɗiyeji bannoɗi e nder leydi hen e oɗo saaha noon guila ñalawma hanki o yoga e jayndeji e yoga e réseaux sociaux ji kala kollirino wonde Soumaïla Cissé woppitama Soumaïla si on kabaru noon laataki Soumaïla Cissé ne ɗamina tigui ma woppite kono e oɗo saaha joni o suwata o woppitede o woppiti noon saabu kay laamu leydi Mali woppiti fodde kene ɓuura temedere prisonnier taw ko jihadiste en e mbadi gossodiral hakkude prisonnier ji ene yakorata noon kanko Soumaïla Cissé ɓoyatama woppite kono o suwa tawa woppitede ha joni ko leydi Mali keddoɗen par décret daw ko décret mo tongoɗe capanɗe jeegom e jeetati bar PTRM 2020 holliri tigui nomination wonde cuɓugol hoorejo jagorde suuɓima ɗeɗo jagorde ɓe o golloto ko nogas joyi e jagorgal woni ministre ɓen tigui woni ɓe o
subi e oɗo saha joni ɓe o yiɗi gollodade ministre de la défense et des anciens combattants ko biyeteɗo colonel Sadio Camara, ministre de justice et des droits de l'homme ko biyeteɗo Mohamed Sida Diko, ministre de l'administration territoriale et de décentralisation ko lieutenant colonel Abdoulaye Maïga, ministre de sécurité et de protection civile ko colonel Modibo Kone, ministre de la réconciliation nationale woni kalfinaɗo ko pate beldital ko colonel major Ismaïl Wagui, ministre de la refondation de l'État chargé des relations avec les institutions ko biyeteɗo Mohamed Koulibaly, ministre yangarta des transports et des infrastructures ko biyeteɗo Manka Fili Dabo, ministre des affaires étrangères et de la coopération intérieure woni tigui jagoɗo kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal ko biyeteɗo Zeyni Moulay, ministre de l'économie et des finances ko kalfinaɗo ko fate ngalu ko biyeteɗo Alou Seyni Sanou, ministre des affaires foncières, de l'urbanisme et de l'habitat ko kalfinaɗo ministre kalfinaɗo ko fati e leyɗele ko fati e leydi e ko fati e korki ko biyeteɗo Jonke Diawata ko biyeteɗo Jonke Diawara, hono ministre de l'industrie du commerce kalfinaɗo ministre de l'industrie et du commerce kalfinaɗo ko fati e commerce ko biyeteɗo Haruna Nyanga, hono ministre de la communication, de l'économie numérique ko biyeteɗo Hamdouna Touré, ministre de la culture, ministre de la culture, de l'artisanat et du tourisme ko biyeteɗo ko madame Khadjetou Konaré, on ko bi Alpha Konaré, hono ministre de l'éducation nationale kalfinaɗo ko fate jangde ko docteur Doulaye Konaté, ministre de l'enseignement supérieur kalfinaɗo ko fate jangde tonde ko professeur Amadou Koita, ministre de la santé et de développement social woni jagoɗo kalfinaɗo ko fate cellal ade ko biyeteɗo debbo biyeteɗo Fanta Sidibi, ministre de l'agriculture, de l'élevage et de la pêche woni kalfinaɗo ko fate ndema negol jawdi e ko fate awo ko biyeteɗo Mahmoud Wul Mohamed, ministre des Maliens de l'extérieur kalfinaɗo malinaɓe wurɓe caggal leydi ko biyeteɗo Alhamdou Aga Iley, ministre du travail, de la fonction publique woni kalfinaɗo ko fate gollotoɓe kadi kañum woni joguiɗo konngol gouvernement ko biyeteɗo Harouna Mamadou Touré, ministre de l'emploi et de la formation professionnelle ko biyeteɗo Mohamed Saliya Touré, ministre de l'environnement et de l'assainissement kalfinaɗo ko fati e kalfinaɗo ko fate taridi ko biyeteɗo madame Bernadette Koita, hono ministre de la promotion de la femme et de l'enfant et de la famille ko biyeteɗo madame Bintou Foumé Samake, hono ministre des mines, de l'énergie et de l'eau ko biyeteɗo Lamina Saïdou Touré, ministre kalfinaɗo ko fate gueɗe cukaku e ko fate sport ko biyeteɗo Moussa Aga Ater, hono ministre des affaires religieuses et de culte kalfinaɗo ko fate gueɗe diineji e adaji ko biyeteɗo docteur Mouhamadou Kone ko ɓeɗo nogas woni jagode de kanko biyeteɗo Mokhtar Awan ɓe o suuɓi par décret gam yidde gollodade e oɗo saaha joni ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Mali, hono ambassadeur joɗiniɗo fedde union européenne e nder leydi Mali ɓe keeɓi ñalawma hanki o audience wawde joddade hoore jagorɗe leydi ndi, hono Mokhtar wonam nde kanko ambassadeur joɗiniɗo fedde union européenne nde umme audience nde o wawi huccodirde jaydiyankoɓe o holliri tigui weltare makko mawde no fewi, o holliri weltare makko mawde no fewi e ndeɗon jonde nde o joddi e oɗon hoorejo jagorɗe kesse e mbadi transition o holliri noon e oɗo saaha joni fedde union européenne nde maɓe mbaw ɗoftude kay les transition te ɓe mbaw ɗoftude kay e oɗo saaha joni hoorejo jagorɗe maɓe mbawa ɗoftude laamu ngu ha laana taw ko laana transition ka wawa kostude hano hannirta ni ɓe jewtidi kadi o holliri ɓe jewtidi ko heewi e toɓɓe kewɗe ko wayno jokkodiral kay ko wayno jokkugol golle ɓe puɗɗino ko fate pewnugol lawol faade Tombouctou taw ko fedde union européenne fuɗɗinoɗe en golle e ko wayno kadi maɓe doppito kadi ɓe mbawa kadi wallude leydi ndi ha wawa yuɓɓinde suɓgoji hoorejo leydi tijjaɗi ɗo e yesso maɓe mbawa kadi wallude laamu ngu no wawi joɗorade kay e nder jokli leydi he kala ha joni ko leydi Mali kedoɗen laamu leydi Mali ɗacciti prisonnier ji kene ɓuura temedere e fawde taw ko jihadiste en woni jeeyaɓe pelle seɓɓitiɗe sababu goppilagol ɓen noon nangonoɓe ne coka woni prisonnier ji woppitaɓe ko sababu mum kay ko kalligal ko fati gostodiral beele yoga e dahaɓe gimɓe mbawa woppitede hano hannirtani e nder ɓen noon ko wayno Soumaïla Cissé taw ko neɗɗo dawrugol lundiyanke nangaɗo guila mayirɗe lewru mars e ko wayno oɗo taw ko biteɗo Sophie Petroné ko debbo
fray senajo dahaɗo kay gila lewru décembre 2016 to rewo leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen jen ha to Médina Koura laamu transition e gardi kay banda o ɓe kolliri tigui e oɗo saaha joni ɓe neldi fodde temedere camion ɗi hinde ben ɓe neldi ɗum ɓe neldiɗi noon comme yidde ɓoftude dendagal mbalisaji e kursa e kurduraji tawateɗi to Médina Koura noon sara stade Modibo Keita e nder Bamako lamorgo leydi ndi ɓe kolliri noon ko gila ñande aset tati lewru yar koma gonɗen ɗum ɓe puɗɗi golle ɗe eɓe ɗamñi tan Allah e kurduraji ɗi hewde e jowre nde mawnude ɗo e balɗe sappo ma golle ɗe kala gasa hano hannirtini ha joni ko leydi Mali keddoɗen pelle ɗiɗi taw ko pelle ceɓɓitiɗe woni nde ɗo fedde witede EJS woni tigui état islamique dans le grand Sahara e wondude GSIM woni groupe de l'islam de soutien de l'islam et aux musulmans ɓe mbaddi garmi gara muso no fewi saɓe saabi garmi gara noon ko poɗiral nokkuji ɗiɗi mone mabɓe foof jiiɗi ko halfude ɗiɗon nokkuji hono nokku biteɗo en Diliman e nokku biteɗo ten hama tawateɗi e nder région Menaka mone mabɓe kala jiiɗi ko herorade ɗina nokkuji ɗum saabi noon ha garmi gara musɗo waɗi hakkude mabɓe ko famdi kala fodde temedere famdi foof fodde yimɓe sappo mbasi hen pittali mumen ha joni ko leydi Mali keddoɗen gila hanki noon kikiɗe andama tigui inde gouvernement tawa ko gouvernement de transition mo leydi Mali mbiɗen koɓe nogas e joyo ministre e nder mabɓe noon hen nayo ko rewɓe koya mbadi noon dialogue national inclusif e saaha ko on saaha tigui koye ndina mbadi ɓe mbawi suɓade oɗo gouvernement e oɗo saaha joni tawa yoga e yimɓe ne jiito koye mumen hano hannirta ni e nder on gouvernement ko ɓuuri teskede noon e nder oɗo gouvernement ko ɗeɗo toɓɓe ko ardi foof dendagal jagorɗe ɗe cuɓaɗe e oɗo saaha joni kamɓe kala koɓe hesɓe hay goto e mabɓe meeɗa wonde e nder gouvernement so wona kayi biteɗo Zeyni Moulaye on meeɗi wonde gouvernement on meeɗi wonde ministre des transports et du tourisme e hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeenayyi ha hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e goho e saaha kay laamu général Moussa Traoré ɗiɗe toɓɓere ɗiɗi ɓerde noon ko teska hen ko hono CNSP woni tadiɓe dirdirnoɓe laamu Ibrahima Boubacar Keita teskama tigui ɓe keeɓi poste uji paydude no fewi ha tengti noon e ɗiɗon poste uji tati ko wayno ministre de la défense ko Sadio Camara ko goto e mabɓe e ministre de la sécurité et de protection civile ko colonel Modibo Kone wondude e ministre de réconciliation nationale ko colonel major Ismaïla Wague ko ɓeɗo tato cuuɓa keeɓi ɗiɗon poste uji clé toɓɓere tati ɓiɗene ko ɓuuri teskinede oɗo gouvernement ko ngolɗo woni lawol garwani ngol noon ko CMA woni tigui woni tigui coordination des mouvements de la joie ine tawe tigui e nder gouvernement tugui kay kaldigal bannogal tugui kay kaldigal galgal e mbiyata kay tugui kay kaldigal ngal ɓe mbanno tawa kadi ko accord d'Alger gila 2015 faade oɗo saaha joni ko ngolɗo woni lawol garwanigol ko CMA ne yiwto hoore mum tigui e nder gouvernement saabu ɓe keeɓi oɗo biteɗo ministre ɓe keeɓi ministère de la jeunesse et des sports ko Moussa Ater kañuma suɓaɗo ɓe keeɓi kadi ministre de l'agriculture de l'énergie et de pêche ko Mohamed Wula Mohamed ɓe keeɓi kadi joɓe ko hande kadi ko hande noon ɗeɗon jagorɗe no gas joyi suɓaɓe ne ɗamina noon ko ñalawma hande o ɓe poti joɗade jonde mabɓe arwenide woni ko wiyete conseil mabɓe des ministres garwaniɗo ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar so numima to leydi Mali ko to leydi Sénégal paɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e gollediɓe makko ɓe mbaɗi noɓe keewi wadde kala saha kala subaka so huccide ɓesgu ngu andina ɗumen to rafi coronavirus o yarata ɓe kolliri tigui e nder waktuji nogas nayi ɓe noddi ko temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi neɗɗo ko kañumen kolkisa tumanoɓe ne gondi rafi coronavirus e nder holkiso he noon hen sappo e jeenayo tawama e jaati ko fiɗaɓe to ɓetama to banggue pourcentage ene holliri ko 2,45% ɓe kolliri noon e nder ɓen sappo e jeetnayi hen tata ko contact suivi woni jokkodirnoɓe wonduɓe rafi o ndaɓa hen jeeɗiɗi ko ka importé woni ittuɓe caggal leydi tawa kadi ko yitaɓe to aéroport AIBD woni aéroport Blaise Diagne en jeenayo heddiɓe noon ko ka communautaire woni ƴettuɓe rafi o tawa ganduɗa toɓe ƴetti rafi o ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellanoɓe hen capanɗe jeegomo kepti cellal mumen hano hannirta ni paati galleji mumen jeeɗiɗo noon en tampi sanne ma ballite to banggue fofango ɓe kolliri noon ñalawma hande o hay goto alamo rafi o yooɓi fittanu mum togui ko rafi naati rawi leydi ndi faade oɗo saaha joni leydi Sénégal en yara
sappoji ujunere temedere capanɗe nayi e goo neɗɗo daɓaɗo e nder mabɓe hen sappoji ɗi e temedde jeenayyi sappoji ɗi ujunere temedde jeenayyi capantati en jeegom kefti cellal mumen ha no hannirta ni temetere sappoji ɗo kawrino hen e ladial e oɗo saaha joni ko ujunere e temedde jeetati capanɗe jeenayyi e ɗiɗo nana keddi e juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen préfet mo département mo Mbacké biteɗo Mokhtar Diop o holliri tigui wonde o rokki haɗore woni interdiction dendagal autoji ɗi hinde gros porteur woni autoji ɓutti autoji mawɗi ko wayno camion ngaji mawɗi e remorqueur uji oɗo saaha joni koko mbaɗa interdit e dow autoroute à péage ummotogol Touba faade Dakar walla ummotogol Dakar faade Touba foof noon ko yidde kay newnude ya garta autoji tokosi ha tengti noon e aroɓe maggal Touba o holliri noon dendagal ɗina autoji biteɗi les grands porteurs kala e oɗo saaha joni kamɓe kala so ummide to Touba e ummide to Dakar kala e oɗo saaha joni poti tigui ko oɗo saaha joni kamɓe kala ɓe poti ko ƴettude corniche taw kadi ko corniche ɓe poti ko ƴettude corniche Touba ɓe paya to wiyete mahal ɓe mbawa garde toon e oɗo saaha joni ha maggal ngal gasa foof noon ko beele newnude ya garta e widde ko wiyete embouteillage uji accident ji e dow ngolɗon lawol ummade Dakar faade Touba walla ummade Touba fatude to Dakar ene teska noon e ñalawma hande o wuuro Dakar guila e taxi ji ha e gueɗe kewɗe e yoga e gure mawɗe kala e ñalawma hande o matini cikka gure ɗe koɗaka saabu ko ɓuuri hewde ko fayidinde e gure ɗe kala e oɗo saaha joni ko ɓabbitiɓe ne jeehi to Touba ñalawma hande o hay dañje taxi e nder Dakar ko hunde sattude feewi luude oto dañje oto faade nokkuji goɗɗi ko hunde mettude feewi e oɗo saaha joni ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar ko ndin mbaɗi keddoɗen ha joni hono khalifa général mo Tijaniya hono Serigne Babacar Sy Mansour o noldi adiya makko faade e nando makko sehil makko hono khalifa général mo Mouride ko fati kay e ballal makko fati e hono ngallo grand magal mo Touba ko sete timmuɗo ɗon ko kañum tigui woni lito Touba to yo ya yettunoya on adiya tawa kadi on sete ardi ɗum ardi sete o noon ardi sete o noon ardi délégation ko biteɗo Serigne Sidi Ahmed Sy debaka wondude e Serigne Habiba Sy ɓi khalifa o e Serigne Sidi Ahmed Sy Al Amem e wondude e Papa Diop e wondude e biteɗo Aziz Ndiaye e Baye Ndiaye adiya o noon ko tonuji sappo maaro wondude e gayi sappo wondude capanɗe joyi carton taw ko carton nebama ɗum noon ko adiya makko kanko khalifa général mo Tijaniya faade sehil makko nanda makko hono khalifa général mo Mouride ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal keddoɗen ha joni ma jaa ha to Ousoyin to Ousoyin noon wuuro witengo Ousoyin ko tana musto waɗi toon ko professeur janginannoɗo espagnol ko kañum tigui mo lita e nder lycée to wiyete lycée Aline Soteo Diatta ko kañum tigui tawa altine hanki o e nder suudu mum ɓoggole dande mum ene welta wondani e wonki andaka noon so tawi ko battiɗo walla so tawi ko baraɗo e oɗo saaha joni losgoji jaaƴi udditama hen tawa kadi ɗina losgoji ko gendarmerie halfina ɗina losgoji ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Macky Sall ko hoorejo leydi ndi o waɗi nommé par décret o suɓima biteɗo Jean Paul Diaz o nomi ɗum ko wiyete envoyé spécial du président de la république woni tigui nulaɗo koolaɗo hoorejo leydi ndi o nomima ɗum Jean Paul Diaz noon meɗino wonde jagorgal e nder leydi he o halfinnoma kadi poste uji kewɗi e nder laamu leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen accident musɗo waɗi altine hanki o taw ko minicar umminoɗo to Goudira panoɗo to Magala Touba o jolluno noon ko Tambacounda naɓe waɗi accident o noon waɗi tigui ko dow lawol e yaltirde wuuro witego Bala ko kiloji sappo hakkude mum e Goudira accident o noon waɗi sappo e jeenayo neɗɗo gañiɓe hen e nder ɓen gañiɓe nder ɗen sappo e jeenayo hen joyo ene tampine feewi saabi accident o noon ko dogdu fakkinde no feewi woni ko wiyete excès de vitesse nde kanko minicar o ari e nokku taw ko déviation nde o yiiɗi dévié ɗon tigui o yani ha waɗi tallo barigal woni ko wiyete tono hollirama noon togui ko maggal ngal fuɗɗi faade oɗo saaha joni fodde sappo e tato neɗɗo puɗɗima wasde hen pittali men e ɗiɗon accident ji ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Mauritanie paaden Mohamed Cheikh El Ghazouani ko hoorejo leydi ndi ñalawma kikiɗe hanki o noon o hirdini Nouakchott o yaɓini tigui to koytem nayimo toon noon ko yettude duwawuji makko caggal jaltirgol aduna hono émirali koyta duusimo noon ha to bowal laaɗe diwaji ngal umtum si toon Nouakchott hono hoorejo jagorde makko
Mohamed Oula Bilalin e jagorde e jagordo secrétaire général à la présidence wondude de la présidence de la République e wondude conseiller à la présidence de la République wondude kadim e jagordo kalfinado ko fate den kam e kisal e jagordo kalfinado gueɗe nder leydi wondude chef d'état major makko particulier e wondude e cukko wondude e cukko directrice ad cabinet makko wondude e hoore wondude tigui e wali Nouakchott bangue hirnangue e président conseil régional mo Nouakchott Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ni o yahani goto mo yaade siti timmude no fewi e nder ɓen noon tawi hen Dawoul Sidi Taleb jagorɗo kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi e wondude e woɗɓe hewɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie noon ko fate hono ministre kalfinaɗo hon jagoɗo kalfinaɗo ko fate jangde nder leydi he o holliri tigi ko fate kawguel baccalauréat bandugel ko ɓooyani nder leydi he kala holliri résultat ji baccalauréat nguel wawata yaltude ko ɗo kay so wona ɗo ha e ñande 17 lewru octobre o gonɗen ɗum ɗo woni tiɗi ɗo e jonti ɗiɗi o holliri noon ko fate correction baccalauréat o fuɗɗima hano hannirta ni golle ɗe kadi ne jokki hano hannirta ni fodde 50 ujunere copie ko foti corrigede ɗiɗo duuɓi kala noon hollirama so kay coppiji ɗi gasi corrigede ha laaɓi mbaɗi dutto ha to ministére de l' éducation ko adi kay kadi ɓayine taw kadi koye ɓayinte tigui koye site électronique des ministère de l' éducation ha joni kabaruji men e demgal Pulaar to leydi Mauritanie keddoɗen altine hanki o yoga e région ngaji e yoga e guure tawateɗe nder leydi Mauritanie keeɓi toɓoji men hano hannirta ni hono no hollirno météo kay hollirin togui kañande 4 ha ñande 7 duuɗo lewru gonɗen ma yogo toɓoji kewɗi ma cam e yoga e nokkuji e nder leydi Mauritanie to skama noon to magama heeɓi millimétre uji ɗiɗi to wiyete wulluram heeɓi millimétre uji 17 to wiyete matta moulen heeɓi 32 millimétre to wiyete Boubacar heeɓi 17 millimétre to wiyete Taïba Yaali heeɓi 36 millimétre Nouadhibou lobbuɗiru mene heeɓi millimétre uji 9 Chamim heeɓi millimétre uji 10 to wiyete Goundiya heeɓi 33 millimétre to wiyete Oudeye Mesbour heeɓi 32 millimétre waɗi nokkuji kadi fodde temedere ha temedere fawde millimétre toɓi e nokkuji goɗɗi kewɗi cariɗi e nder yoga e jokli e nder leydi Mauritanie ha joni kabaruji men e demgal Pulaar to mima to leydi Mauritanie koto leydi Tchad paɗen leydi Tchad holliri tigui e ɗemgal jagorɗo mabɓe kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi e batu mabɓe ɓe jooɗi noon taw ko batu wattoɓe jeetiɓiwu e soɓe kay taw koye conseil des ministres de leyɗele jeeyaɗe fedde G5 Sahel jooɗino e nder Nouakchott altine hanki o noon on jagorɗo mabɓe holliri tigui ɓoyata ma laamu leydi Tchad ma ƴettu fodde ujunere koninke ɓe ɓeydoya e koninkoɓe mabɓe tawateɓe nder leydi Mali e mbadi G5 Sahel ɓe kolliri noon kadi ɓen dadiɓe nawate tigui koye nokkuji ɓurɗi hulɓinade ɓurɗi ñadde e nder leydi Tchad woni tigui to wiyete zone de 3 frontiére woni nokku to keeri tati poti woni leydi Niger leydi Mali e leydi Burkina Faso to mbaddi keerol taw kadi ko o nokku ɓuuri hewde cabbuli ɓen pelle ceɓɓitiɗe waɗoɓe janguji men e kala saaha ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Côte d'Ivoire fuɗɗima altine hanki o magol terminal a conteneur woni tigui nokku taw ko nokku luggiɗo no fewi e kaggulade tawa yoga e batoji ɓutti no fewi ene mbawa kostude hen hano hannitni ɓe kolliri noon caggal nde golle jorde fodde kene boowal kene qime ha 30 hectare to nokku o foti wonde nde jora e oɗo saaha joni ko mahagol woni tigui golle kese puɗɗi mahagol on nokku moɓe mbiyata tigui nokku mo mbiyata terminal à conteneur e kolliri noon nokku golle ɗe noon foti gasde ko ɗo e sappo ɗo e golle ɗe noon foti gasde ɗo e lebbi 17 yidde mabɓe noon e fandare mabɓe ko made nokku o ha garɗa ha yaada e jamanu ne mbaɗi hen kadi machine aji mawɗi no fewi tawa kadi batoji maayo woni luggiɗi tawa batoji mawɗi ene mbawa kostude hen saabu fandare mabɓe kay ko beele batoji bawɗi nawde ha 15 ujunere conteneur ene mbawa kostude hen hano hannirta ni saabu e oɗo saaha joni kaggulade moɓe jogui to conteneur uji jippotoɗo ɓe jogui tan ko capacité woni tigui mbawka laade nawoje ha ujunnaje 3,5 conteneur yidde mabɓe noon ko ha batoji nawoji 15 ujunere conteneur mbawa kostude hen hano hannirta ni ɓe kolliri noon kene golle ɗe
non kene gima kene gollo golle de ko temedde jeegoma milliard de francs CFA ene gime ha temedde jeenay sappojo million taw ko khalisa euro taw kadi contrat o non ko partenariat privé laamu leydi Côte d'Ivoire sindiri e société ji privé hena tepentati e capantati na ya milliard woni tigi hena million ngaji joyi sappo million taw ko khalisa euro dum non ko laamu leydi Côte d'Ivoire ko kanyuma yaltinta ha joni ko leydi Côte d'Ivoire kedden gila hanki non nulabe taw ko nulabe catala CEDEAO ene tawe tigi e nder Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire abe addibe non ko dogde koyde jam bele kaya subgoji tijjadi nyana capantati e go lewru yarkoma gonden du e nder leydi hen subgoji horeji leydi bele subgoji dine puddo e dow jamdi ngasa e dow jambe koliri non ardi sete o non ko ministre kal ko jagorgal leydi Gana kalfinado ko fate gede caggal leydi Omar de sete makko timmudo be kolino mabe joddo e ardibe institution ngaji ko wayno seni hafnabe ko fate subgoji mabe joddo kadi e yogay ardibe landaji lunda caggalum kadi mabe joddo e ado woni Alsana Dramani Ouattara ko to leydi Guinée Conakry cakkite non garmi ngara musu non wadi tigi nyande adada ben do to siège landa witega li FADG woni tigi landa lunda kasile de lan jallo adin to siège mabbe e wuro witengo kankan garmi ngara musu wadi don hakkunde militant ji landa kan e militant ji landa Alpha Condé garmi ngara onon musine fewi yoga e yimbe mbawi nadde hat nder siège to be mbawi bondude e wujude yoga e matériel Seydou Dalan Diallo holliri hen metti mum no fewi musibbe te dum gasi ha laabi ko dum do wonno ko tonguden kabruji men e demgal pula do e haalirde ko musidde mon sehil mon Ghali Abouba ketki malaki jam yo jamal jogomi jogo on